gonɗa ko caggal leydi aɗa yiɗi leydi galle walla ni gollade e Sénégal Global Invest SK bismimama jeegu tereji jogiiɗi kayitaji laaɓɗi galleji moƴƴi biroji juutɗi nokkuji demateeɗi Global Invest SK ina waɗa hen ko weɗɗa luugol galleji e nokkuji joɗɗi ko gollal ngal Global Invest SK seedana Global Invest SK ko wallude e wallodirde e ɗanniyankoɓe no koɗiri eno ɓamtori e Sénégal kala jiɗɗo hebde hen nokku Global Invest SK wi wodat ko nanuɗa e ngalu ko heddi ko aɗa yoɓira seeɗa seeɗa hande gasnuɗa keɓa nokkuma kala jiɗɗo jokkodirde e mabɓe yo noddu e 00221 78 457 05 50 Global Invest SK ha yo jaam ari Calma, ben darma, chakalma, ebe peuja ya calma. Do yewi, toya toni. Je t'aime à la folie, Fomani anani, olgo kebi. mi heɓanima de mi accata anda ko waɗata ko jokkuɗa mata o portable makko yanir ɗum
an kilnaɗan noddanno sonen sono jomum ƴeftani te a waɗa insisté noddata ko hoɗon kawma baba galle mi woni e noddu kam baba galle kanko téléphone makko sonata ni eyi pourtant kanko sa noddimo yo ƴeftude fanmi noddanmamo numéro mo min mi noddi ɗum ƴettani an iɗo nodda ɗum a noddimo ƴeftat min so noddimo ƴeftat joni an a regilade an ko kawma kono min ko mawnam min noddat ɗum ha ƴetta Esa. Ça va? Maka da hannu. Gunda. Suuda. Ba. Wat fere. Ha gogo absar. Mi yewnim. Esa. Min ɓuri yidde gorgol ma arta e gallo. Sabu ɗum hay min o mi yewnim. Kono noon woni probléme o. Komi ƴeewim partout kala to rewanno mi ƴeewim kono mi yiyanimo mi yi hay galle maɓɓe mi namnima yu makko en ɓe mbi o arani toon hay sehila makko ɓe waɗanno fréquente mi namnima ɓe mbi kadi ɗum ciyanima to somi noddima déjà o ƴettata kono somi yinomo hay soko tan minute goto min dardi feere nde mbawimi wadde fof mami artirmo ha e gallo o nani Go umuwi. So yiti. Mene halal go absa téléphone o warat kam. Ha? Joni noon bone makko fuɗɗo ɗum kam mi yeɓatama hen hay saha goto taw to jogo hen kulol o haalat tan komo hulɓinma kono ɗum ñande o eti wiide omo waɗ ɗum ñan hen kam maw yi jikkam anayi kalamami ko oto hulmo oto faymo kala ko wima e galla walla ko wanma min réglan ɗum hooram anani mi wiyani ya bone makko neddi noon kono kala ko wima ko fota widema tan somi ari haalna min momi réglu anani Yo go bo absa ar. maw ar sohla jaɓi anani maw ar mami artirmo ha ɗo e juuɗe ma tinno hana jangde ma gogo absa ma arto ha ɗo kadi ko min wima noon anani ƴetti commande o hen ƴeewa ko galɗa fof jeeɓa Adamo meeɗa yidde min meeɗa yidde mi mine haaɓi mine haaɓi tan o añño Ado anka bondo habi ana fige. Aisa arpijana. Lady. neɗɗo ne jalanma ñiiƴe daneeje taw ko ɓernde ɓalleele kurum moftatma taw sinno ko sago muɗum a finata saha ñalla saha mbaala kono si neɗɗo añani no gaño muɗum est ce que aduna an Allah tagma tagi hono ma mbiya tan ma kaɗa ɗum arsigi mumo mbiya tan ma mbara ɗum mbiya tan ma dafna ɗum
te Allah ɓurma andude jeeyaɗo muɗum goppiten Allah e aduna mum Allah jeeyi aduna mum kono mbiyen ala eɗen ɓura tan andude Allah golle muɗum ummu rek la haalde ma nani mbiman ko wona an wona kanko kala neɗɗo hebbe ɓe Aïcha yiya kam min e Habsa o mo jiiɗon emi mbaɗi décidé resondirde wona joom suuda komi kilifa ma gowno wonko moftuɗa on ko ganduɗa on sirlum mo moftuɗa kono fota tahde min à chaque fois mbeɗa waɗa sentir manque de respect hakkude men adade adam hoɗum kalma woto hebbinam haala fami kalamami ko an haɗa andi ko an jimin Aissata Aissata so ñaami ko min so leydima ko min so wuppanama ko min so janggoyi ko min so fawdi ko min woto hollama woto wiyam ɗo aɗa holla devoir parent maɗa ƴetta responsabilité maɗa wiya kam ayide gila ɗon de gonnom tan koye yewre no fokkunɗa kam kono no mbaɗirannomi ɗum aha mi waɗi kay ijjan mi waɗ ɗum waɗani balɗe tati ni suko debbo o yalti galle o wallahi waɗani ni balɗe tati mbimami eyyi ijjan mi hokki ɓe ñaami accu haw naati tarude o looto ndewmi caggal ɗum naan mi waji makko to matimi hen ko heddi ko talkiɗi mi ɗati ɗum min e Aissata min lootimo hen ijam hay ko lotte ko min ngabbudu aɗa ni miɗen jogui londe dow to he goɗɗum so ndiyam kuppi ko toon min ñaɗata ndiyam mi wanci hen minen fof min lootimo hen joni heddi tan koko yarde koko adama foti yarde ko voilà wallahi ko noon de yaari de soko debbo o yi kam tan o fiiɗi cikka mataw jiiɗo ko fotani yiide o ala jonde o ala darde eyyi koto makko ɗum ɗo mawa wonde adama arta ha suuɗam mbiɗa
hi ɗum de ñande waɗi capan jeegom ujunere ɗe mbino maɓe ɗen ɓeydanta ko ɓuri ɗum min kay no mbawɗa wallirde kam fof kanko koyngal makko won watta nattu wawde fawade nder galle he o wasa artuɗo hankkadi e aduna miɗa yiɗi min mi meeɗa yewadema wallahi ko gonga wallahi mi meeɗa yawadema gari ko mbinɗa kam fof mi yii nani noon ɓenen haala ila gal galle mum hay jaltiɗi sabi Allah wallam e ko mbiyami ko annen wanna ham ɗum min de ko mbiwami ko tan no poɗɗa hen ni noon ponmi hen moɗum noddamo enen sono ƴettani kami anda hayto woni mi yiilimomo ham tampi mi yiyani rek toi et moi eɗen gandodiri te an aɗa andi absa haydara watta kono humpuma haydara watta kono suudma te an ka partenaire am wadde a fota waddemi ni mbeɗa andi to habsa woni fof aɗa andi mi wiyanima ya totam numéro walla totam hayno haalnan tan holto woni exactement mi yaha toon mi yindira makko mi yewtita makko mbiyam no mbimami ni tan mbata jaɓani no poɗɗa hen ni noon tan ponmi mi anda to woni kono adama mbaɗa haalanma gueɗel aɗa weltidi trop par ce que absa omo yiɗma ha maayi so yo yiɗama ko feli par ce que absa no yiɗma no fewi kono aɗa welsidi ha ɓurti aɗa rokki doole galle he no fewi omo waɗa tan ko weela omo waɗanno ɗum kadi yooɗani par ce que absa mom ko neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo mbaɗo responsable sa yomo wayini tan mbaɗen ɓerde nde ko metti haali gon kono o période mo tolniɗen en tolnaki e période accusé ko o waɗi walla ko o tooñ walla ko o jogui pouvoir min ayi haala ka foof min actuellement wuƴi kamen tan ko yom faw absa guite eyyi ko gonga kay i jam gorko nden ɗo wayno kangaɗo kono min kay wallam tan jungo o arta e am so hakkille makko arte am tan hankkadi weeɓi ko heddi ko fof min wawi lijjidde ɗum e ay jamde nde mbino mami nde ko nden ballata kam a waɗa feere tan o jaaba e am hankkadi kanko so ɓiyi ko fof gati hay on hankkadi hakkille mum koko fuɗɗi iwde e am eyyi ala probléme eyyi so Allah jaaɓi eyyi so Allah jaaɓi wallahi ɗo kay mi weltima ɗo ko hay soko ɗo hanno tan weeli eyyi d' accord eyyi inchallah eyyi so Allah jaaɓi eyyi ala no wawi wonde fof mi haalante joni kay talki goɗɗi ɗi tan ɗi mbinɗa yomi asdama galle ɗo mi uɓɓa ɗi ko ɗin tan paɗami joni ha feccere jam ɓayde mbinɗa kam so yeehi mi asadi ɗon pour nattugol makko ɗo wona tampere eyyi d' accord a jarama eyyi ñallen to moƴƴi eyyi inchallah ha ɗeɗo balle so Allah jaaɓi yawre jarama jon ha ñanden min joddino mino makko miɗen kalda ɓuy kam kanko ko mbër ma amayi mi jaleɗe wongol makko mbër de ala ko nafimo kam gati balɗe tati mi yaltinimo galle o joni noon mami ƴeewa soko min dañi defet walla soko kanko gañi ko jinnomi ko de mi heeɓi ɗum te ɗum ko an tan wawi waldemi hen jarani keɗen jurno aɗa en to woni haalnam tan mi yahato mi yewtida e makko te an tan wawi waldemi hen mi anda to wonde ɓe mbimami ni tan so tawi a jaɓani kam kadi ko noon a anda walla yiiɗa haalande ala mi anda kono mami lijjit mami yaa galle mabɓe so Allah jaaɓi mi ƴeewa so tawi ɓe dokka kam numéro mo mbawmi hebdemo kono ɗo joni kam mi anda to woni oto wi mami yaa galle mabɓe mi anda de aɗa en to woni tami ani kanko wima otma haalnam mi anda sa haalni kam ko hakkude men tan haɗata wallam hen anne mi tampide mi anda te guila yeehi sah min e hoore bo ɗum nodda mi heɓanimo mi anda hayto woni kono kam mami lijjitane ɗum so Allah jaaɓi ɓayde ko mbiɗa mi jaaɓi mbatta hakkille e hoore ma ƴeewa no jaaruɗa e makko ka mawɗo kilifaɗa wona cukalel te omo yinma ha maayi kadi ande mbaɗa andi aɗa yiɗimo
sa yi o naari hen ni min mbaɗa rewɗa hen mbaɗa nannannomo hen mbaɗa forsatnomo hen ko heewi mbaɗa haaldano e mo kadi ko heewi kono so arti jogo konngol ma ganda no gériɗa galle ma ɗum ala hay probléme goto ɗum kam hannde ke wallam tan hami fawmo guite erreur uji keɓnoɗimi ɗi hakkundami ummo walla hakkundami makko wonta wodde saabu o saaha joni hay ko liggotomi mi anda vraiment mi anda hay ko liggotomi par ce que absa ko heewi kanko wallatno kam hen taw omo nafi kam an a majjani min puɗɗoyɗi guila bureau amin liggito ha ɗo joni wadde mi wawa wertinade kadi woppude debbam kadi yaha so ɓooyi tan hay yimɓeɓe ma mbi toro ko yem woni to mbiɗa pertudemo ƴewrude hoore ma de ala probléme joni mbiɗen waɗa feere mi yaha mbatta hakkille mbiyami ko anani a jarama noon weltima a jarama merci a jarama feewi an momo ko noddirta kam ɗo an ko a toñuɗo kam ka toñuɗo famille on fof an famille on fof sikkuno ka neɗɗo moƴƴo an ka galle wonatnoɗa jemma e ñalorma bimbi e kikiɗe ala ko yoɓɓirɗa men si wona ko waɗɗa haabi kon sababu allah e maɗa waɗi haabi maayi ko noddirta kam an so tawno ndimu yagal no e ma an a nodday kam hiɗa haala yewtere an arɗa ko nder famille depuis ka cukalel tokosel foppu yadnuma ko nder galle hiɗa ñaama hiɗa yara hiɗa lelo hiɗa yaada e baro ala ko yoɓɓirɗa kam si wona waɗugol violé haabi mère ha haabi maayi hen hiɗa nodda kam mère an wona dimo mama ko adi fof mama mbeɗa mi yafno e dérangement o e ko kewi ko e situation e fof mais min kam sa yi mi noddimam ha ɗo mama ko pour tan haalandema ko woodi ko e gongo e pour haalandema ko ganda gongo et puis ko cikkoronko wallahi wona min allah ne andi wona min haalu ko ɗum noon ɗum tagi mbeɗa insiste pour yen jindir mais par ce que il faut ganda gongo wallahi ko cikkoronko wona noon yaade min kam sinno ko sagam par ce que ndeɗo yewtere wona yewtere ɗo tan e bedde fami e so tawi woni to mbawɗen hawrude walla restaurant mi anda hôtel comme ça mi wawa jooɗade mi haalama A ha Z gonɗo caggal ɗum ɗo fof wallahi ganda wona min wona min oɗo mo ganduɗon o momo min wonami gorejo maɗe wota funtu kam laabi sappo an waɗa ko watta kon yaltina kam e galle on mi ara ɗo yandi min komi grande dame hande si neɗɗo yi kam ɗo kon ɗum haalata kam allah nokku komi tawatama min wonami gore ma ha meɗen yaada hôtel walla restaurant ok asim haalana kam gonga joni mère joni ana maten mère yo wallahi mami haalane mais ɗo joni keɓde urgence mami haalane mami nodde wodade potire mi haalama ko woodi urgence ne ɓuura ɗum momo an wona addimo sa an woni neɗɗo bonɗo layifu traître bande de con Ida. Très Barou. Ça va? Cool. Seli. Allez, porte-toi.
bismillah. Ciao. min de ko mi daro ni tan mi yinna dara mi dara mi raami tani fofto Adorai. Bendo ya ba teri. ah frère min de moom franchement parler mi sikku tan si tawi no ko nene ma nodda kawma noddata laaɓi ɗiɗi o ƴetta appel makko mi haalanma nak mais mi yiɗa ya ɗum yiiru hay ndege de mi haalanatmo rek accu hakkil a nene ma par ce que aɗa andi carrément kane si tawino ko kawma noddata si noddi ɗum gotol heɓat ɗum surtout ne a wi ɗum addumi noddat ma o wima ala ni waɗir réagir Jona ko jiɗɗa wiide nenam noddanno ko kawam mais finalement o jeftani where's the problem? en tout cas wadde jafoɗa par ce que mbeɗa andi instant yi ko kalami ko ananta ɗum mais accu hakkil ko moƴƴa nene ma rek ko ɗum mbawmami haalan kadi min mbeɗa andi homo noddata mais moy lolu yiɗa hen nadde aɗa andi mo noddata holmo noddanno frère mi haalnima dal jinnomami ko haalan mi haali ni accu hakkil nene ma gasi ko ɗum tan non haalan mo noddanno accir noon rek par ce que simi woni ɗo mbeɗa haa tan cikkata mi waddanma e nene ma taw wona ɗum taki min aram yahanani so jiɗɗa wiide nenam wona babagal noddanno frère ha ɓooy seeɗa Binta holmo noddanno ça o ko haalata koko woni kodi maire o wona babagal noddanno mais so noddani babagal holmo nodda en tout cas ne hawni ha par ce que nde mbimi yo addumi nodda babagal comme ça mais sewdumi téléphone am nde bon elle était un peu agressive hein. ne hawni de parce que o jaɓani Holmo koloto mi no han